kala bandiraɗo mo Allah holloyi liiɗo mbaadi anda gonɗen ɗo ko Sinthiane Sandel walla ɗum wiyete Saltiji ngo maayo noon wongo ɗo ngo ko ngo woni kooli ngo nanten ngo sedi heddi aadi gaab ngo nanten e taarihe ngo ɗumno gaab taw emo yaha kala mo yaade ɓe o ñaawdanmo hamɓe bulama bulama nden ko ɗon woni laamu ngu wona bisaaw mo yaha toon ma taw mo yaha toon noon ɓe o waddannoɓe ɓen ngabbinimo yimɓe e jangguino ɗum fof e taarihe yimɓe ɓe ngabbiɓe mataw ha ɓe ngari ha yeeso ɗa hedde kiloji nogas en ɗo wona ɗo jaati kono ko yeeso ɗa woodi jagguɗo ɓe ɗon o warani ɓe taw addani ɗum warande ɓe noon ko ha ɓe ñaama ko wari ko ɓe mbari ko ha ɓeeɗa mbawa tawde ɗum ɗon kisa noon Allah hollimo tan woodi gaɗo kadi hannimo wimo aha ganda nguɗo kuɗɗungu wona kuɗɗungu jamde wat feere jaha ni woni ɓe goppi ɓe ñamani ɓe jawti noon ha ɓe jotti e ngoɗo maayo joni noon ɓe tawi ɗon ɓe tawi kadi laaɗe ɗe fof yimɓe ɓe gitti ɗum fof ko ɓeɗo wonnoɓe caggal makko ɓe ha ɓen jaggamo laanel gotel won ɗon ngel kadi ɓe ƴefti gawƴal ngal ko awƴirte ko woni ngel ala gawƴal ɓe jotti ɗon ɓe juli e laana he taw gawƴal ala waaji ballannoɗo ɓe o ƴeewi banjal hokkiɓe wiɓe o gawƴir banjal noon aɗa andi so mimi ndiyam seeɗa tan leppat so leppi tan kadi helat ɓe goni e awƴirde noon banjal ngal eɓe gawƴa e laanel he e kamɓe gawƴani ko e maɓɓe ha ɓe jottiɗo hakkude ɗo maayo ngo wonno ko hewgo ndiyam kadi ɗon eno waɗi ndiyam ɗum yurtoto ko kaaƴe mawɗe waame o nawiɓe faariɓe to waame to ɗum ɗo to kisa gawƴal ngal kadi ɓocciti woni tan e ballal Allah laanaka ko eno yaha tan e ballal Allah joni kam kamɓe koye ɓe taccu tan ɓeeɗa ngari jiiɓe to hakkunde maayo to ɓe ngala gawƴal jenana ɓeɗo ko jogorɓe maayoyde sabu jii waame o nanana waɓe to te to waame o faaniɓe to toon ko juurtirgal ndiyam mangal français mbiyata ɗum ɗo cascade mawɗo won toon sabu أنتم جميعا دون شك في دماني أبشروا على كياني للدموع خير الأمان على محمدنا يا الله على محمدنا يا الله يا رحمن صل على محمدنا يا الله نصلي على يا الله يا رحمن صل على محمدنا يا الله يا رحمن gouverneur o faami alhaali makko fof ni woni gouverneur o jaɓi kees makko mo aduna o wimo bisimilla joni mami yahoy bafata ko toon ñaawoyten eyyi joni noon ɗo ɓeydi en laɓɓiɗinde ɗum hewɓe cikkata histoire he nde o taccata maayo nge ko hakkude Sénégal e Gine Bisaaw ala ko e nder leydi Gine Bisaaw ga o tacci maayo ngol o faano ko e nguuɗo laamu ko nanten hen histoire o ko no nanirten ɗum taarikh o no nanirten ɗum ni
wonde o tacci maayo eɓe ngabbimo e pucci eɓe ɗum ɗo ko ɗo wonno wona maayo Sénégal ngo ɗum ɗo hewɓe cikkat wonde nde o yaltata leydi ndi koɓe ndiwmo o yalti leydi ndi ala gonga ni ɗum ne jeeya hen kono noon nde o taccata maayo ngo o wona diwaɗo pour yo yaltu o yaha Sénégal ala ko ha o yalta ɓe jaggamo kisa noon o tacciri ɗo ɗum woni ɗo o fayi nder leydi to nde o ñawoya noon bafata hankkandi gouverneur o andi ko e gonga o woni windi waɗi kayit o naagi on o wi on tinnoɗa dokka kam kayit saabu mi felliti yaltude leydi ndi mi yaha Sénégal on noon itti kayit windanimo o wi so tawi somi yettima Sénégal laamu Sénégal ngu anda mi wona doɓɗo ga mi wona gonga ni mi waddama histoire uji kono mi ñawama ha laaɓi laamu ngu eno faami ko no jaltirmi toon on kayit noon ko kanko namdi gouverneur o yo waɗanmo ɗum on kayit noon woni nafoyɗo mbo saabu ko on kayit woni mbo waɗoyi déposé to Kolda to ha o wawi hebde nokku ɗo Sinthiou Madina Alhaji ko ni o yaltiri leydi ndi ɗo noon ko maayo kooli ngo wiyete ko ngoɗo maayo woni ngo o taccuno nokku mbo kalten ɗo waɗi ndiyam juurtojam ɗam ɗum ko hedde ga heedi ma woni woɗɗi hedde kiloji nogas ko toon wonno kono wonno en jawti nokku en ngari ha ɗo kadi ko hen jeeya tawɗen ko yo mbaɗɗo ɗum ɗo yo mbaɗɗo yewtere nde kala jiiɗo kadi yi anda ko ni toon kadi wayi ala ko serti ko ni tan maayo ngo ko hewngo ndiyam ngo immi ko gilala gine ngo taccere ɗo leydi ndi fof ɗum woni ko jinnoɗen famde yimɓe seeɗa e tarih selleji ali ɗone kadi ko bandiraɓe men gonɗo kañum goni ɗo lamɓe ɗo e wuuro he Sinthiou Sambel oɗo ko ɓiyi ko ɗo wiyete ko Rachidou inna ko Ceerno Rachidou eyyi oɗo kam ko musidɗo mon mo ganduɗo Alhaji Moussa Diaw Ceerno Aliou taniraɓe lamɓe danfaɓe eyyo taniraɓe lamɓe danfaɓe fofo lamɓe e Ceerno Moussa Sy enen fof garde ɗo jokkere en ɗam e wuuro he eyyi ɗum woni ko min ɗum yettinde yimɓeɓe eyyi hayso hewani kam famnima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh